Jibril. Ah, oui, Elhadj. Nara miijitike ɗo séance on. Si mi waɗi kon ɗo, mi cartonna e quartier on quoi. Séance on. Non, abbo, nde gore feƴƴende ka parti ɗo bimbi kala ka dambugal boutique ɗo. Si ɓe wadde ataya o feƴƴe ɗon bimbi. Kikiɗe o feƴƴay. Min haqqila no nangi mo de. Habbi taw, gore honde taw, mi andata. Modi o feƴƴo, mi anda so ko étudiant yo ara mo wakki sac souvent nde mo feƴƴa. Gore faamu tun. Eyi kam habbi taw. E abbo, abbo on abbota kam genama haalande. A wowlu taw mi anda taw. Mi faala mo dragude quoi, mi faala konkude mi ndaara. Konka ndaara quoi. Mi konkay de ɗum ɗon mi décidi. Ay kam. Ay ɗum nini ko darni lan ɗo, so rewi ɗo tun hande mi décidi, mi osay mi darna mo. Non, ay kam, ko lan mi wolnama. On mi yiɗino mo, mi yeeɓi ɗo, hay ñande falnoma haalande fii makko, ɓe aɗa wippitaade lan quoi. Est-ce que a faami? Nden ngoore min e mayre mi yiidi no neeɓi. Mi yiyay nde annda an souvent mi yiyay nde feƴƴara ka. Mais mi propose, mi faalande propose ngo parce que mo wela lan quoi. Thème makko eno dari noon, elle est magnifique. Hein? Terto mi tanta sango. Non, mi terto tanta sans la wonde fii tantugol sans sans ina mi terto tanta sans. Non, oh, an kadi. Terto ɗon mi tanta sans. An kadi a faamay. Jibril, hannde si goor nde rewi ɗo, mi osay mi darna. Elhadj, Elhadj, mi yiɗa sonken fii debbo quoi, a faami? Alaa koye sonkude ɗum, ɗo ɓay ko mi wondan. Non, muñño ɗon mi ɗuma, muñño mi tanta sans. Mi muñño tanta sans ko min atti haalde. Ok. Jooni anndi ko no watten? Ko affaire debbo ni quoi, a faami? Ɗum wota waddu en. Milan faala proposal ngo en goɗɗum quoi, a faami? Donc ɗum ɗon noon si on proposition ɗo, si mi jonnima an tigi a ndaaray tawa way way. Jonni donc gere ala sonko ala. Anndi ko on ɗum, ce qui reste clair. A jonnata ɗo dow proposition ha wona na min dragata mo on ɗon. Parce que so rewi ɗo hannde, hannde ara o feƴƴiri ɗo, mi darnay mo. Jooni anndi ko on ɗum, habbalan, anndi ko on ɗum. Anndi ko on mi alantama. Jooni, mi faala en ɗaɓɓu jeton. A faami? Pari annda, ƴetta tête ma cinq. A faami? Parce que enen ɗiɗo a muññata ko muññata ko wiɗen ka. Jooni sen ƴetti jooni jeton, a ƴetti cinq, mi ƴetti tête. A faami? Se willike, kala hawrutuɗo, yo anndu mo hawritaali on ko yo potto, fiw, ko yo potto fes. Anndi en waɗaali sakko, wona ko min gañi wasi mi haali, ko fewndo ɗo quoi, a faami? Jooni waɗen proposition ɗo quoi, a faami? Sa perdi noon ɗum hay mi yiɗa ya ndaaru mo quoi. Si ko an noon perdi? Min kadi wayi noon. Ça c'est clair et net. Ibrahima, min naal goɗɗum mi annda yire idéeji quoi. Non, si ko on idée ɗon arduɗa, ɗum wona problème non. Min ɗum, si ko on idée ɗon arda kadi, en waɗay. Non, ko ɗum. Ce qui reste clair, lan anndi hoore am nden, c'est que no weli quoi. Ah, nde weli. Kono laaɓani mi ko min gañoto. No gasa ko hoore am nden metti. Jooni no wowlirɗa noon, je suis d'accord, mais ko wallahi billahi Ibrahima, e Jibril. Si mi bukke ɗum o, tawi woni ko min gañi ko, wallahi si a wowli fii makko, fii makko no waawi waɗde. Ah, si o jooni o haalano ma, non, non, ko an propose. Ok, Allah ala. Problème ala, min kay noon la. A ndaari sa jogaaki ɗo. Ndaaru toon. Ah, an tigi ɗa anndi fewndo ɗo moy loolu. Ndaaru toon. Ah, ɗum ɗo ɗum wala fii debbo. Milan anndi noon no gasa ko. Jaɓu ɗo, bugan hoore ma. Ko an propose. Ko on to taw ƴettuɗa. Wota miijito, sa miijitike moƴƴata. Ok. Hino ɗo tête, hino ɗo cinq. Waɗu. Mi haalante on. Hino ko mi ƴetti ko, mi ƴetti tête. A ƴetti tête. Tête mi ƴetti. Anndi ko an suɓi? Hoore annde no moƴƴi, terto. Ko an suɓi? Oh, ok. Ɗum ɗo, no waɗi terto haala. Na ƴetti tête. Bugi. Ndaaro ɗo, a yii ka? Ah, non, mi landi, mi landi ma, a hoccu moodi. Ah, miɗo suti. Ko ɗum kadi haala yo. Ka hakkunde Allah. Non, aɗa weli hoore quoi. Minen ko eɗen no metti cop, cop. Ok. A nani ko mi haalan ma kon. Jooni, ko min Allah waɗi ko min gañi. A faami? Jooni noon, hay o hewri ma, hay o hewri ma, na ya hewritota. Sakko no naata e goɗɗum ngo. Ko hakke quoi. Est-ce que a faami? A anndi jooni o woni geɓal am. A gañike woni geɓal ma, problème alaa. A yahay draga mo, a anndaa so woni geɓal ma. Ɓa an sike a anndaa so jaɓay ma, so jaɓata. E parti mais wiigol hay si mi ndaari mo, ɗum ɗon alaa toon. So hewri kala mi hewrito, si mi yii mo mi ndaara mo. Mi feƴƴa noon ɗum, ko ɗum ɗon. Miɗo anndi to, si tawi tun, mi alaa woltogol. May naatoy, c'est bon. Gasa mi inna goɗɗum kono ɗa anndi. Jibril. Ah, Elaaji, wa? Nara noon finde saare ma fini lambo ena ka fenaande. Non, ɗo noon an tun tigi tigi on noon. Pero min saare nde no yoori quoi. No moni Dakar ɗo noon. Ñande fini weeti wonno ɓurtude la ŋalɗinde quoi. Parce que Mais si continue ni, ha, on tinde ara e feere goo de, mi fenanaali mo, billahi. Mi fenanaali mo. A fi on? Non, Jibril, imagine toi, si weeti, on ti fus ala, on fus, on ti kala ko jokkuno acciti. Si nalan ka terrain, si mi yiwi ka terrain, ko na ko ɗo wonde, wonum si mi yiwi ka terrain, na ko ɗo wonde, wonde ata yaaka ni ɗum. Ay, kono, mais Elhadj. Eno ngurna suka no waawi yaarde no Jibril, hani. Ɗen piiji ɗin fof no yeeso men. Mais anndi Elhadj, ko mi anndata, alaa ko ari luttu ɗo. Est-ce que a faami? Koyɗa ari wo feƴƴi, a faami? Tan neeɓa wonta sur place, ça va changer quoi. Est-ce que a faami? Jibril, abo mi anndi huunde wootere. Lan jaɓi sanzay. Mais honde tuma? Ah, ko ɗon non. Ko annditata, hari ko honto wonnoɗa? Na Lagine? Ko Lagine. Mais aujourd'hui, tu es au Sénégal? Mais min si mi ɗaari, tawi woni ko ni continue, aɗa anndi ka fewndo ko mi wonno Lagine? Mais non, anndi Allah ƴetta e goɗɗo goo. Est-ce que a faami? C'est vrai. Et puis hannde konno Allah ɗo. Ɗi sattude koy, ɗum en ne ko sinaade ko. Dakar ɗo ko ari wo yonde. Ka ndaare caɗirama jonna no fi an janngo yoɓana hen, parce que min on ɗo mi ala. Ha mi ala to ɗa galère. Te ataya tigi kay koye ñawlo. Awa soodami so ñawda. Eh, sister, sister, excuse-moi. Comme no fewndi? Ah, ça va. Bon, mi faala yewten dans 2 minutes, s'il te plaît. Pour mi taala 2 minutes, quoi. Eh, mais grand, miɗo hawji de. Non, a neeɓata, juste 2 minutes. Miɗo fokkiti ɗo laawol, mais urgent. Mais nandi, koye hoore laawol ngol mi wima. Mais sa yi min miɗan faala yewta, annda min kadi quoi, ka. Kadi ko jam. Mi jeejima quoi, fi Allah. A neeɓata. Mais miɗo hawji de. Non, jam tun, 2 minutes la, fi Allah. Ok. Ah, ça va? Oui, ça va. Eh, oui. Jam tun. Ok. Anndi ko jam mi noddi ma, naatan. Ah, min de ko nodduɗaa lan hannde, mi wuli seeɗa, ah. Non, ɗum wota wulu hay kam. Ah. A anndi goonga ɓe, a na jooɗagol ɗo to woggino woni golle amen. Hakkille amen ɗen e laawol ngol. Ne, ko ɗum. Ah. Est-ce que a faami? Eh, sans plus tarder, no woodi ko faalama haalangol quoi. Ah bon? Vraiment, na noon hannde, hannde en fuɗɗuma yiide, mi yiyeteɗa feƴƴa ɗo toujours, mais hari mi heɓaali tan no mi noddira ma quoi, joɗɗo. Ah. Miɗan faala yen wondu quoi. Si Allah, miɗan faala enen ɗiɗo yen wondu. Ko ɗum mi ɓura faaleede quoi. Ah. Non, a on ta jaɓu wona toon. Ko wuyi on jooni tun fiyam welima. Kono fiyam welirma? Voilà. Andu déjà mi innima, fii ma welima. Ka darnde, ka ŋari. Parce que ndaaro hannde ɗuɗɓen hannde. Ha, seconde moy loolu quoi. Jooni anndi kon noon, miɗa welanmi dal, lan faala en jokkude wonde. An, ko darnde an nden e ŋari an ki weluma, ka ko honɗum? Parce que ko wiɗa darnde an nden e ŋari an kin. Waawi miɗo faala? Yo won. A faami? Ko ɗum mi faala quoi. Hara noon miijo ngon ɗuuɗaali, sinaa ɗum faamu tan. Ha, haalanal lan ko satti, kono noon si mi innima eey, haray mi addi ko satti seeɗa. Mais nini ko mi won ɗo, no woodi mo mi yiɗi. No woodi mo yiɗuɗaa? No woodi mo yiɗuɗaa ka, no woodi mo jokkondirɗaa? Nini ko mi won ɗo. Ɓernde an nden, nden woodi mo joni. Yiɗi moƴƴa noon kadi, har noon kadi ko très. Jooni hombo woni on? Elage. Elage on. Elage no wela lan. Elage hombo noon? Elage. O mo tawɗen no jooɗi ɗo haa o immi. Elage partenaire jam o? No wela lan oya. C'est pas possible. An, seeɗu mo weloo ma jokka yiɗuɗo ma. Ko ɗum mi haalanta ma quoi. A faami? Elage on o yiɗaama. Déjà, a yi'i en ari tun taw, o ɗaɓɓi ko yara quoi. Est-ce que a yi'ino taw gite ɗe wonno ma ɗen ndaarde? Mais mi anndaa ko gite gonɗo ngo wonɗan e ndaade, kono min, mo wela lan ɗan. Parce que min ko welata lan, kono wela lan. Anndu ko mi haalantama. Min, ko min hiɗuma. A faami? An kadi hiɗuɗaa mo. Mais min mi faala, ya arto e an quoi. Elage, min milan anndi mo. Ko vrai foojo non. Ko menen non jokkondiri bimbi e kiikiiɗe. Ayi déjà a ari ɗo tun o yimɓe ka annda, est-ce que a ndaari gite ɗe wonno ma ɗen ndaarde? Min mi anndaa ko gite honɗum o wonɗan e ndaarde, kono min himo wela lan. Mi yii mo himo wela lan. Ene, hiɗa yiɗi lan? Lan yiɗi ma. Ko fii ɗum wasi mi darno ma ko moƴƴa. Moƴƴa, moƴƴa. Dara moƴƴa. E Allah jooma. A taw ɗum ɗo fof ko gasi. Ene, hiɗa yiɗi lan? Mi faala anndugol si tawii hiɗa yiɗi lan. Ko huunde wootere mi toroto ma. Si tawii hiɗa anndi hiɗa yiɗi lan. Fii Allah. Sabu ko nodduɗo waɗa lan ɗo kon. Parce que alaa ko alaa sabu. Yo Allah accan en kadi sabu. A faami? Allahumma amin. Ko ɗum faala. Ɗum ɗon ko directement. Ina lan Elage. Miɗo yiɗi mo. Ummu inni no yiɗi mo nan. Honno? Min noon mi yehi lan e laawol. Non, écoute, ɗabbi, jooɗi, jooɗi to. E, Ummu. E, ari fii Allah. Non, awa hannde kadi mi ŋalɗi. Elage. An e Elage ko 10 metta, mi haalanii ma ɗum. Elage kanko eno anndi ko men waddi kon. Fijiri ɗum annagol ɗon hara fii makko yehi, si Allah jaɓi. Elage. E mi, an goɗɗo e ma o hiɗa waali tun. Ko honno fewndi? Hewndi téléphone, hewndi téléphone. Ah. Ko? Oh. Kere ko ɓeya ne? Allo? Wallahi. Ok, grand, noddude hara ɓuri ɗo seeɗa ko harla waali, hein, pardon. Merci. Garanni ka ko jo, an jang a famina a suuɗay lan goɗɗum. Ɗum ko appel ji siwa ko jogiɗa, ko mi jogi. Et puis voilà, ko abbi. Ɓe mbi affaire no waɗi. Et puis ɗum waɗi miɗo jentiti ma tun, ɗo haɓɓiti tun a haalay goɗɗum, mais haalaali e fus. Affaire on. Affaire on ɗum a nodduno goore nde wiɗa ko fof ke yewton. Ah, o yewti ara lan a wiɗa moƴƴino ma ko ni. Habbi taw, ko. Ɗum ba résultat. Ey kam, ay ɗon, ɗon, ƴakka tuni ɗon, ko ɗo woni. Ka newre ɗo, hey kam, jiɓa ko mboni oɗo Jibril haraji ɓaaki, kene anndal. Mi yahu min numa tere on jaka ko feetunoɗo fii am. Haa, min, mi begu tun o duñi. Ah, Jibril. Non, anndi sikki, hélas, la haalande ma, fais-moi confiance. Min ma mi ɓaƴƴin tun o gayniti. Jibril, soyons sérieux. Regarde, sérieusement, mi artu mi haalani mo kan. A anndi ke goore nde? Allah jarama. Himo ka newre am ɗon min numa. Oɗo hannde ka woni disposition am. Ah, elle est de ma compte maintenant. Ey, mi ɓaƴƴin tun o gayniti goy. Anndi ta noon huunde wootere. Wona ya bewu ko feƴƴiti de. Bewa ko. Jonɗen ka suudu ɗo. Anndi fayda on ɗon ko min muññani mama ko la poste, parce que ɗum ko ma ɗum. Ɓayɗa anndi. Nayi. Ɓayɗa anndi. Ɗum wona woni. Billa sa ɗum mi kuyta e affaire on a suudu. Yo mi kuyta e affaire on. Oh. Ɗon accu ɗon min fanno. Oh, fii ko nelnoɗaa lan kon. Bon, mi yehi mi réguloyi programme o. Mi yiidi e Elage. Est-ce que a faami? Haray no mi fuɗɗike anndugol hiɗa yiɗi lan. Non. Anndi, c'est que mi haalnima goɗɗum, mais mi anndaa sa wattani hakkil quoi. Min nima Elage yiɗaama, Elage yiɗa. Déjà taw Elage ko jombuɗo. Est-ce que a faami? Elage ko jombuɗo, ɓeyngu makko neeɓata ara, ko e gere no ɓeyngu makko arda o woni. O hiɗaama, o hiɗaama, o hiɗataama. Ɗum sa faala juuliray. Parce que min mi haalanima. Mais ko fii honɗum mi faalaaka ma haalande vie privée ji makko ɗin. Fatima a jokkondiri on. Ka a yejjiti ɗum, Aissa kadi. Non, habbi. Jooni sa jokkondiri e ɓen ɗon koreɗa, min kadi mi yiltike kadi mi jokkondiri kadi e ma. Jooni hana min a faala wadde, a waddude e koreɓe am ɗin. Acci, ko mbo taw haalan ma ɗum? Ah, ko koreɓe a wonduɗa e mum. Hana an annda menen debbo men suuɗindirta hay fus. Jooni c'est bon, non, ɗum ɗon, ɗum feƴƴi, ɗum koko feƴƴi noon. Est-ce que a faami? Alaa ko ari luttude. An tigi yiɗi lan. Walla min kadi ko mi yiɗi ɗum. Parce que a waawata jokkondirde e goɗɗo e mi jokkondira e ma. Hélas ko o alanaama hay giggo hay fus. Hélas, si jombi rewɓe 10 innanan Hélas miɗo yiɗi mo. A faami ka, et puis min mi yehii goy. Hiɗa yiɗi lan, innanan Hélas mo yiɗi, fii Allah mi lanno ma huunde wootere. Non, wota. Honno faala lan? Sattanay lan seeɗa, mais ko an tun waawi lan wallude ɗum ɗon. Min? Anndi hannde hatta mi lanndo ma numéro Hélas on. Hannde si la waawno mo ƴamude jomba mo. Haray no nini mo ko nder suudu an. A faami ka, ko ɓay tun mi waawata. Kono innanan Hélas lan yiɗi mo nan. Min non mi yehi. Abbi taw, ari taw, ar ga wona seeɗa. Wona. Amin Allah e ɓe. An tigi ɗan har ɗum ko 2016 non. Nini ko 2019 on de. An kadi. En feƴƴinte to ɓen faamaala. Allo, Djibril. Oui, ça va. Honno way, na laato? A anndi ko on waɗi? Billahi, kon ɗum mi wata ko musata. Soɓe. Mi accu haalangol lan non, fii Allah, mi torima fii Allah. Ya jonnan numéro Hélas on, fii Allah, fii Allah. Et puis kadi miɗo sohli mo urgent. Fii Allah an kadi. Ne. A mi anndinta min kadi. Mi lannditata ko numéro makko. A faami ka? Alaa problème. Selu Hélas, selu mo. Sa faala en konten fijindaaru men ɗum, selu mo quoi. Non, tu m'as tellement énervé quoi. Wona goreejo ma? Non. Kala no wondi ga suudu. Ko goreejo. Ah, wa, wona Hélas. Ye, Djibril. Non, kono fewndi. A hari ɗo tun. Hey! Ouais, ça va. Honno waddoranɗaa men? Parce que faamaali ma. Acci, acci, mi anndaa chambre no occupé, hein. A anndaa, ko ɗum tun ɓurɗaa anndude. On to wonɗaa yiwde kadi? Ah, on tina yiwde ka pettum ɗum ɗo to. Kala min, aɗa waɗde ataya. Onon kadi ataya lanni on nanngude. Alaa no acciron jooni ataya. Ko tan Hélas, kam manki gaade. Ne. Soɓe. Ah, mi hewti, kono noon. Naane ni miɗo lanndo ma sax. Xanaa nga wontaa ga suudu? Ah, mi ɓuraa tabitude ka nder suudu ɗo, donc haray souvent miɗo waɗa ataya dow to. Ko juste arangol téléphone an on ndaara so charge mi ƴawra kadi quoi. Donc haray foke kadi mi acca on ɗo mi ƴawra. Kono bonata fiñande ko, ha? Ne. A sawi min o nani. Ok, Djibril. Mais. Miɗo ko parti um ɗo ga. Ah. Ok, ko seeɗa. Ya, an nima mo dow to. Ko numa wona? Mais Hélas, acci hakke. Wa. Ok. Andi. No wawi jonde numéro ma, parce que won hara miɗo wulɗama, na faalo ma nande, walla andi mi lanto mo fima, wayna hara ko ɗum won toon dal. Min mi. Wala problème ala. Oh, mi jonnay ma. Ay, kala mi jogaaki. Abu mi jonna mo. Non, non, mi jonnay. Fi Allah. Non, je te donne. Non, mi jonna mo, abu mi jonna mo. Non, mi jonnay mo. Ah, jonnay mo. Ok, c'est bon, mo jonte numéro mo, problème ala. Fais-moi confiance, min ma mi jonnete. O jonnete, hein? Ay, na petit ko, lal makko yo marna ɗon premier quoi. Joni noon kon, après a tawa men ɗo toon ga. Non, mi yahoyay toon. Ara ɗa sabba. A faami ka? Ara na yejjitaani. Basum ko no attima. Voilà. Am, haɗi, ko ɗum nangu ma? Hein? Ko mi wona alande, ko kene min kan abbina. Hey, walla fi Allah yambi. On no? Accimi lan. Ko koy la sa, aka ko. Ko no, est-ce que ça va chez toi d'abord? Nego. Ummo. Mais ko no waɗi? Mi sikki ko ka ngarɗa ka. Djibril est là, ça ce n'est pas la même chose. Hein? Non, an kadi an mi faamaali ma. Eyi, wonɗo on ɗa yaade? Mi haalante huunde wootere. Wonaa mi lanndike mo numéro makko on. A jaɓaali o jonnala mo ka. Jonnam mo, si wonaa ɗum, si mi yaltii ɗo, teppere an nde tippitataa ɗo. A faami? Ah, jooni yo, annde an a feeti ni. An sikkude, sa alaa hoore ni ko dande. Effaçama ko téléphone ma, a faami ka alaa nodditaade, a faami ko wonno haala ko. Yaw jooni, yaw. Haa ndaara si mi nodditete. Ko min waawi yaade, et puis kadi yaltugol am ɗo mi nattataa ɗo. A faami ka? A ɗuɗɗini haala. A faami ko wonno haala ko? Hey, numéro am on effaçama, walla ou bien jonnanam numéro Elage on, sinano an kadi wata nodditam. A faami ka? Am, est-ce que siɗa timmi? Hey, ko mi haalan ma kon ko ɗum, et puis kadi haala kay gasu. Ok, vas-y. Kono waɗi. Immo. Kono waɗi. Awa, ay continue de. Merci, hein. Ok, à plus. Merci. Jibril. Oui. Eyno ma ɗo quoi. Anndi koye ngoreeɓe ɗo koye laaɓotir. A faami? Ɗen hawti suudu, ɗen hawti conci, ɗen hawti paɗe, piiji ɗin fof ɗen hawti. Donc, o jomo yiyata Umu, a yiɗi mo, mi yiɗi mo. Mais min ko mi suti kon, an programme mo jogitiɗa on, min o na on programme mi jogiti. Parce que an ko yiɗirɗa mo, ko simple fii bonki, ko humpitagol mo pet faalɗa. An ñande humpitiɗa mo, ara yiɗa mo, ɗum no laaɓani ɗon poste an o. Abbo Jibril, miɗo annduma. Ko ene wondi ka suuɗo, miɗo annduma. Min yeroɗa anndi ka nder quartier ɗo. Min le o habbo tun. Taw woɗɗo sa sabbo. Min o, ko giggol laaɓungol mi jogitanii mo. Min ko toonungol? No habbo. Min ko mariage mi faala hakkunde amen. Min sago am, mi expliquana ma faama, jaɓanaa lan. Anndita min ko fii hampo ma, an le ko fii tanngol ngol, ko min faalirata. Yo hampo ma. Yejjita fii hannde on, anndita fii janngo, ko nafata en kon. Muññanoɗaa lammo ko lappo sara fii o waddaali en quoi. Min lan faala o giggol laaɓungol. Anndi ko mi faala? Oy. Kan haala ɗon, il faut même pas insister, ça ne marchera pas. Est-ce que a faami? Ɗum ɗo marsata. Ah, donc min ko giggol toonugol mi joganii mo. Ko jommugol mo faalɗa? Mais hay sina giggol ko ka ɓernde koye wonata. Billahi Jibril, an sa humpiti mo wota haaju ma ala e makko. Miɗo anndi ma. Ko an wowli ɗum. Ko faale kay ɗon haaju ma e kan haala koy. A faami? Sa noon ko ɗum wonɗa yaade haala kadi ka kawtal, haa o humpitanoo lan ɗum. Faut beaucoup faire attention. A anndi ko waddunoɗen kon tun ka. Tuma mi haalan ma fii makko, wo ko ɗum ɗo rappelata lan. Eh oui, c'est bien sûr. Ɗum ko fijunɗaano, kono fotira waɗirɗen ɗum. Kono fotira waɗirɗen kon ko waɗɗen ɗum. A faamaali. Mi anndi ko wonduɗen ko mettiti en, mettitiima ne. Non, min sa fijiri ko, non, écoute, no feƴƴi toon kam. Sa fijiri, a boto mo wonnema. Sa fijiri fii on ko. Naam. An a welaa tawgol. Mi arii ko maa ga haa mi ronki. Mais no woodi ko aanini lan seeɗa. Parce que lan weldunoo ɗo e jeune jo gooto. Ah, souvent mi taway mo ko boutique Abdourahmane mo jooɗi. Ko e hoore ɗum min anndindiri. E hoore ko min anndindiri no kon noon, o inni lan yo mi jonnu mo numéro makko on. Numéro an on. Ɓay mi jonnii mo, o noddoyi lan, o inni mi yaw ko makko. Ɓay mi yehii ko makko, koto. Mais naa no mi sikkirnoo noon, wonaa no mi tawiri koto. Mi yehi koto, ɓay mi yehii ko makko, o holli lan, on anndi tun ɓee sukaaɓe. O ménage lan koto, alaa ko haalnaa lan. O inni wo mi waɗay faale makko on forcé. Forcé noon, alaa ko, koto hay laɓi o yaltinanii lan, wo ko maa tun mi waɗa faale makko on. Et puis kadi o inni wo si mi waɗaali faale makko, wo ko mi fotti, wo koto, naa ko mi sikki ko. Ɗum ɗon no aanini lan moƴƴa, no aanini lan, mi miijitike ɗum ɗon noon haa mi ronki koto. Ko ɗum waɗi mi aray ga, mi tawiima ga haa mi ronki. Mi tawataama ga kay. Ok. An hakkunde ma e Allah, a hersaali ka haala ma ɗo. Parce que min déjà min a taƴini lan reedu. Mo haqqila haa ɓokko yoori. Min nay ko tana moolanaaɗo e wulɓini no waɗi. An ka fewndiɗaa ɗo, ka fotataa ɗo ni. Gorko no wowma noddude. Immoɗaa ƴetta hoore ma yaha haa ka suudu makko. Hewta tawa mo. Inna waɗata goɗɗum, ɗa wiide ɗum Marseille. Han? Si ɗa faalaaka yo menace, a wawata wonde ka suudu. Ma si o noddi ma inna an a wawata yawde, kanko yo ar. Mais sa ƴetti hoore ma yeeya tawi mo. Ko pellet o, ko gonga makko. Min mi hoore am mi watta e hoore am. Si debbo feeti ƴetti hoore mum ari tawi lan, mais seedirtani tun. Parce que an tigi ɗa anndi gorko e debbo, hay ɓe waali juulude e suudu. Ko kontete na ko laabi woni e waɗde. Mi waajike ma haa mi ronki. Ça fait mo yi'i darnde ma nde, sikkay alaa hakkil ka alaa. Hara ko henndu. Ça fait henndiiɗo ma o tournira no faalira. On ɗon kam, ella alaa. Si tawi kanko o ronku ko o menasa, ma kanko rewɓe e ɗuuɗude, o ronku ko o jokka si tawi na ka quartier ɗo. Noddugol miñiraaɓe on tigi ɓen. Ella alaa, sina Allahu lan ɗon sali. Si min fotti, mi waɗay ko mi duwa waɗde mo ko. Mais kono bonnere nde fof ko ka waɗi. Parce que fii honɗum, ko an ƴetti hoore ma yehi tawi mo. Kono min kadi wonaa min koto sa ndaari e honno, wonaa min. Parce que o inna himo faalaa min yiɗa. Min noon lan inna ko jikke jokkere enɗan o noddiri lan. Wonaa min, min kadi. So de wonaa min. Wonaa min. Hey, acci, acci, ari. Ari. Ça va? Ouais, ça va. Acci, acci, jooɗo. Kono Yalla, jooɗo. Jooɗo. Accu hakke dey. C'est vrai, mi ittima e pas. Mais ɗa anndi ko woni jeune. Ça fait ko okkugol hoore mum respect. A faami? Ouais, c'est vrai. Hannde, hannde, hiɗen ka quartier ɗo. Enen jeune ɓe men, ɗen doit suffude ko waɗen. Parce que fii honɗum, ko jaajiraaɓe men e miñiraaɓe men rewɓe toon e jinndugol ɗo. A faami? Ouais, c'est vrai. Min kam mi wonɗo min mi fijay. Mais si mi fijay lan anndi kon to mi yahata mi fijoy. A faami? Bon, landi miñan an ari o expliquani lan. Ɓay na fi wonde ma mi faytete. Vraiment ɗa menasude mo. Pourtant, Abi, miñan ma hombo, hombo? Kala faala inda nda miñan. Ok, c'est bon, continue ɗum ɗo, parce que mi anndaa ko ɗum ɗa faala haalde quoi. Ah, voilà. Ko mi wonma haalande ɗo, o woni lan ko wonɗa mo menasude ko. Mais ko minata ma noon, fii Allah mi torike ma, mi jeeji ma, fii Allah, accu. Parce que a anndaa lan, a faami. Sa anndaa goɗɗo, wota jaɓu yonnagol mo. A faami. Mi yiɗaano kadi anndaa jikku an o. Sabbi taw, sabbi. Anndi ɗo. Ke mi ronko annde o hoore binde ko wonɗa haalde kon quoi. Billahi fus mi faamaali ko wowluɗa kon fayde. Parce que fuɗɗi wiide mi ñamma menace yo mi accu ɗon. Mi anndaa ɗum sino corresponde e sujet ji an ɗin ni ni. Donc, je comprends rien. Billahi fus mi faamaali. Anndi ko no waɗi? Anndi ɓay na fii wonde mi faytete. Ɓa tigi ɗa anndi. Ɗa anndi ko mi arta. Hiɗen ka quartier ɗo. Ko ɗon defete ngata ɗo, a faami. Mais pour moi, min, lan ina vraiment, ça fait, mi yiyata min nano, min an ala problème. Mais an tigi miijiti, watta noddugo miñan an, menasa mo. Nodda mo kadi o yaha haa ka suudu ka ma. Wona e menasugol mo ka suudu ton. Ɗum ko piiwu dangereux ni kun non. Kan ko miñan ma o mo wonɗa haalde piiwu. Ɗum ɗon e miñan ma an kadi dara, si tawi mi waɗi ma ɗum ɗon, si tawi ɗum ɗon welete. A faami? Accu hakke. Abbo dey. Hakkunde Allah mi faamaali ko wonɗa wolde. Parce que ɗum ɗo min mi anndaa fii kon ko wonɗa wolde ɗum. Miñan ma hombo mi noddi? Mi noddi mo, mi wii mo honɗum? Mi nawi mo suudu honto? Ko mo woni on taw mo wonɗa wolde fii mum? Billahi, hakkunde Allah. Ka watti faytinirde yimɓe ɓe. Hakkunde Allah, si mi wowli, si tawi wona e ɗon, hakkunde Allah e yahay ka sariya. A faami? Sa lan haalande ma ko ɓay ko première fois anni ko fii ya accu. Si lan haalande ma kay ɗa faami kinna ɗo si annda hakkunde Allah yahay ka sariya. A faami? Grand, ko ɗum ɗo noddinoɗa lan, parce que ko wonɗa wolde ko mi ɓayna am fenani hakkunde Allah mi annda fii mum. C'est ko ɗum ɗo noddinoɗa lan, accitan mi yaa quoi, pardon, lan. Aɗa anndi ko ɗum minata ma? A waɗi ko waɗɗa kon, mais fii Allah ɗum ɗo wata wattu na, fii Allah. Si tawi ɗa hula hersa, ta wattu de fii Allah. Sago an de yara na e wol ɗo a donkina lan quoi, pardon, fii Allah. Parce que ko wonɗa wolde kon ko mi annda fii mum. No, ka woni ko mi annda fii mum quoi. Ka woni fii Allah, accu hakke, accu lan ka hor laawol mi yaa quoi, pardon. Billahi mi annda fii ko mi landima haalande. Accu hakke non de. Mi landima haalande. Ka quartier ɗo accu hakke yandaali e mais. Jibril. Jibril. Ah, hélas. Hocco pacca Allah, inni mi violay mo, ma mi bloquay mo. Donc, ɗum ɗon fof la anndi ko piiji ma an non. Donc, problème ji ma ɗi yo ɗi yaltu hoore ma an tun, watta ɗi hewtan min. Min ɗini ko mi wondi kon, ko ɗum ɗon ɓurɗa mappinde. Na piiji ko mi annda fii mum ka iwri immo ara yanani tun e hoore an. Ta ko an o neɗɗo mo mi anndi gooto wonɗa sabu ɗum ɗum. Donc, fii ɗum ɗon no fii Allah, fii Allah e Nelaaɗo. Problème ji ma ɗi mi waawɗi gérer, ara ɗi hewta lan fii Allah, ko ɗum ɗon tun mi tori ma, fii Allah e Nelaaɗo, mi torike ma ɗum. Anndi ko no mi faala? Ko an anndi ko honɗum hewtidi e mum ɗo. Est-ce que a faami? Min ko Jibril, an ko Elage, a faami? Parce que an tigi ɗa anndi, an e jiw, min ko mi hoolaaki fii hakkunde mon, parce que ɗo anndi so ari ɗo, no ko geroton kon ka. Himo anndi innde an, himo anndi innde ma. Donc so a yehi o adresse ke ma, anndu ko e ma on, ko an waɗi, sina ɗum min himo anndi, ko e Jibril min innete. Jiwo on no anndi, mo anndu ma, mo anndi lan, tu vois. Donc, so a yehi o ɗum anndi ke ma, ko e ma woni, ara ya waɗi mo woni, sina ɗum o haalanoytaako to e makko. Ɗum ko an anndi to. Moi, je m'en fous de ça. Et puis, mi yiɗa emmerde lan ko ala ndaarde ma. Elage. Voilà. Wona histoire jooɗuɗo mi haalan ma. Ko mi inni fii Allah. Problème ji ma ɗi waawɗi gérugol hara ɗi yantaali e hoore. Problème ji an ko honɗi? Parce que min on jooɗan seni mo tranquille. Est-ce que depuis ko waɗɗen ko waɗɗen ko na ƴetti hunde mo sérieux. Est-ce que tu vois? Donc min ko ɗum ɗon mari ko mi haalana ma. Merci. Eyi kam, acci hakke mi lanndo ma huunde wootere fen, tawi helan ko eɗɗen de. Sunnu, a faami? Ko mi noddirno ma e won ɗo, en tant que partenaire quoi. Comme ça va pas maintenant, je veux que tu me l'excuses quoi, a faami ka. Et puis dans 5 jours aussi. Voilà. Dans 5 jours, mi faala accana sunnu ɗum quoi. Ko ɗum won ton. Parce que mi en alaa faamotirde jooni. Famal ko yiɗa Jibril. Mi inni, dans 5 jours mi accu ma ɗo. A faami? Mi faala ya raɓɓu ko wona, accitana lan chambre an quoi. A faami ka? Ko soobee wonɗa, Jibril? Ko soobee? 5 jours si timmi a heɓaali ko wona, ko ɗon anndata ko soobee ma ko sama kala. Mi yahi mi yiidoyi e makko. Mi haalanii mo ko heƴata e noppi makko. A faami? Mi wowlanii mo, mi inni mo hannden kadi, ñannde ta kala o noddu ma ka suudu ton, yahuɗa o menace ma. Si mi yiidi e makko, kanko e ndun reedu makko njandu ɗon, on sumaati, si mi yuppi mo tetekili wonno ndu ɗuytoto. Parce que on hay yiɗa mo tun annday ko huɓɓerde, ko ɗum janɗini mo ndun reedu. Eyo. Waɗi daw ko ɗo. Janɗa reedojo. Ko e maɓɓe taw wonɗa e wiide? On janɗa reedujo on, ɓaleejo sembuɗo on, on, mi wowlanii mo ko heƴata e noppi makko. Mi wii mo yo accu. Mais ɓay non himo faami kinni, min si mo feeti, o tawa min ko mi feetuɗo ɓuri mo mille fois. Ɓe yiyay goɗɗo no deƴƴi tun, ɓe sikka ara on tigi. Koto wona on de. Koto. Eyo. Ko on bo kadi. Koto ko cewɗo on. Ko Jibril o innete, koto wona on. An a faalo e bandi warango ka quartier ɗo. Koto ko ɓe ɗiɗo. Kono ko cewɗo mi haalan ma. Ko ina moy mo kuwaasi, himo watti lunette woy koto. Ko cewɗo mi haala. Min mi haalana e innde janɗa reedu. Eh, koto. Na ɗe payle ɗe ɗen foddata nen ka boutique ka Dramane to. No, a waɗi lan ɗo non erreur molnaɗo. Andi ko ɗum waɗi? Yeyi, yeyi, c'est bon, yew. Yeyi. No. Ɓay pellet ɗum ɗo ko ella molanaɗo ɗi pellet. Kono non Allah dandu non ɗum. Na on tigi ko ni non joni ɗum non ko non o gara ɗo ɗum lannirta. On acca hakke de. Ko min noddu mo. Waɗa ma hito. Parce que ɗa anndi ella si waɗi, haray ella waɗi tun. A anndi. Jooni non ɗo mi accude ɗum ɗon ɗon. En fof hiɗen jinde ko quartier ɗo ta rankilji haran hakkunde men. Haray mi waɗaali ko moƴƴi. Faami. Mais franchement, mi déconii e ma. Ko ɗum mi ari ɗo haalangol ma. Fii Allah, ko ya muñño. Anndi, no wiirɗaa non, tagaaɗo fof waɗay ella quoi, ñaamoowo lanɗan fof faaji. Tawi woni min a tooñii lan, sattay yan, ko tooñuɗaa lan, sattuno yan moƴƴa, satti yan moƴƴa, muusi lan, a jonno muusude lan. Kono ɓay an tigi a jaɓanoyi hoore ma, wonde ma a tooñan, a arti an a noddi lan, mi ari yiɗen, mi ari en yiidi, a inni lan jooni ko mi muñño ma kadi. Ngam wallahi billahi, ittude ka innuɗaa ɗo yo mi muñño ma. Ittude ɗo mi muññike ma, mi yejjiti few. Ok. Anndi problème on kon to woni? Ça fait, woɓɓe no waɗi hoore mum hara ko huɗaaɓe. Ma safara on tigi nani hoore mum kañum no hakka ɓuri fof, a faami. Mais annda, mo inni no mari kuddi, o accanay kadi woɓɓe goo. Wo sa tewtike huuɗaaɗo, on fof wona e huuɗaaɓe ara anndaani. A faami? Min noon min, hay gooto mi fela, hay gooto mi fela. Sina ngal paccal ma ɗo, a faami? Parce que anndi ko ɗum waɗi? Ça fait mi hersiima. Fii honno mi hersiima? Si tawno na hersa fii ma ɗum, billa o mi ɓortano mo ɗo haa o laaɓa. A faami? Non, grand, écoute, ko kan tun mi ñawlu ma. Non, non. Min a wata la, non, écoute, fiyon ta jaabo mo min. Kanko woni hombo? A kanko ko hombo? Kan ɗon tun mi ñawlu ma. Anndi ko ɗum waɗi, ah? Ari anndi fi Allah. Accidan o, a faami? Ça fait o, kanko si mo inni mo raasi, o tawa min la setti bordel, a faami? O, min ko intérêt yeeso. La, min sa ala hoore, min ko daande woni, ala sa annda. Ne. Wa ko ɗum mi wi quoi. Ɗum ɗo fof na ko sa wa gérde ko miñam ma gérta ga. A waaway fankude. Jibril, ko ɗum waɗi? Non, non, na yo na grand ma ni. Wowlan mo. Hekka, mi nelde ma e makko. Wowlan mo. Taw fillo noddugol miñan an hannden kadi. A faami? No, hannde kadi o Wowlan mo. Ñanden ta kala mi yiidi mo e miñan an hara koye hoore laawol. Mi faloya mo ka mbabba. Si mi ronki ɗum yo innan ko mi eyi. Non, c'est bon. Mi haalna ma. Min siɗa waasineede, min la waasineede ɓuru ma. So wawi éducation ne e miñan mo, et puis d'ailleurs min mi yehi, a faami ka? Haala kan yo accir ni quoi, a faami ka? Mi haalni on ko so wawi éducation, non, wata lan so, et puis d'ailleurs a tawa yalan ka suudu quoi. Jibril. Attends, he, min kumpay ko sino waasineede, min billahi, min si o fijiri la, mi nanngano, mi yaaɓa e mo haa yona, mi haalna mo ɗum. Ok, c'est quoi ça? Jooni. Non, on o waasi, he, ko sa maago mi acciri mo ɗo. Hakkunde Allah. Gooto kala e needi mum. Voilà. Mo kala needi ko itti ko nga mawɓe mum ɓen, ko ɗum o yaltitata e mum. Donc, Jibril. No metti. Miɗo anndi mo, au fait, ko goreejo an, ko minen wondi chambre gooto. Mais ko minuma lan anndi mo, mi fanɗinani, wallahi lan anndi mo. Donc, muññoro noon, ko noon o wayi quoi. Non, no metti. Billahi no metti. Needi o alaa, min lan anndi, min ko min muññi mo. Ko ɓeer ko min wondi kon fof, ko ɓeer ko min muññi mo, min wondi. Min ni mo, min na sila yaltingol lan ka suudu makko, sabu on problème gooto mo annduɗaa fini. Mais toujours bonata. Non, non, non. Sa jokki bonɗo, fof ina hika bonɗo. Ko ɗum waɗi si a ndaara e moƴƴuɓe ɓe jokka moƴƴuɓe ɓen. Ok, jooni grand, yo mi accite quoi. Miɗen mari kam e yaata tawa. Merci. Quoi, a faami? Merci. Muñño na. Billahi muññike. Mi muññike, billahi. Merci, merci. Merci, grand. Ah. An ko honto yaarnoɗaa? Mi inni ma sabbo na, mi anndaa ko honto yaarnoɗaa. Sabbano ma fii on no. Miɗa anndi ko eɓɓuɗaa kon. Na ene wonno yaadude ko fokkiɗen toon. Jaka eɗa anndi ɗa haaldidi e oya. Fii on no waɗanta ɗum piiji. Haaldidi e on mbo. An mi annda. An sike. An mi hoolaaki ta ka pullo dimo quoi. Sabu na sa woni ka goɗɗo haa o ni nono, tigi tigi on fii ma mettitiimo, hein? Mo so tawi ka pullo, hara ka pullo. Pullo dimo kadi. A ndaara no gerda. Min ni ma mi haari ma haa e daande. Non, an kadi ɗaɓɓu tun non ko wona, a tawi mone no muusa ma. Ɗaɓɓu ko wona accitana lan chambre an. No acci ni, c'est bon, ɗum ɗi quoi, c'est bon. Voilà. Anndi an tigi a yi'i, si a inni a wallay mo wela wallude, a sonjoto. A faami. Parce que, kon ko min waɗi ɗon, kon ko piwum ko ngalana wona, jooni mi inni mo. Place, ko yo on tigi immo bimbi subaka ara uddita. On tigi wona kadi haa niɓɓa. Mais kanko, o waaloto haa e 10 heures. Si o immo o rawta. Pourtant, min fottirtaano. Ɓay si lewru maayi, mi yoɓay mo. A faami? Jooni si woni o ƴetti ɓernde, o yahi. Ha? Yo won toon haa ñande mi jokkiti mo. Jooni noon ko mi faalaa kon. Mi faalaya wonu gal. Wallindiren ɗon. E nder hay so ko balɗe tati. Won haray Allah walli lan mi heɓay goɗɗo mo mi adda mi yaltina gaana tan nan. A faami? Mi ɓure tañiraade depuis wonɗaa ɗo, haray piyoygol ɗo, ɗa anndi ɓuri koy ko ɗon prix mum o. A faami? Donc, ko anndaa kon kadi wota yeeyu. Sikko a faami? Donc, wattana hilla ga moƴƴa moƴƴa. Hiɗa anndi noon, hakkil hay meme o alaa. Worɓe ɓen si arii ɗo, wona yiyaaɓe to wona uttugol hunduko maa ko moosana. Ɗum haray ko ɗum woni ɗon. Donc, ko ɗo mi accir ma. A faami? Ok? Ah, ɗo de haray ko ɗum gra. Wonno waɗi? Wa. Ça va? Ça va. No marsude? Ah, ça va. Non. Ah, ok. Ɗo, mi yewtii ka ma. En fait, ko ma de mi lanndo ma jooni, mi anndaa sa wayla waɗde ma sa waawata la waɗande. Kono, Non. Feƴƴaaka mi haalanno ma ɗon ñanden quoi, e nder yewtere mi haalanno ma goreejo am on ka suudu. Donc, ça va pas entre nous parce que Non seulement wondigal amen ngal no sattani lan ton. Comportement amen, comportement ji amen ɗi na gootum. Ouais. E kadi chambre ka men wonno ɗon ka tigi tigi. Ko kanko ƴetti chambre on quoi. O ɓanniti lan. Jooni non mi woni, mi woni, min alaa fottugol. Donc finalement, ɓayna ka fenaande o yaltini lan ka chambre nan no fait. Mi yaltini ni fus alaa nan bagage am o wayni. No anndi, inna alhamdulillah. Parce que anndi ko boni e ko moƴƴi waawataa yaadude. A faami? Min e hoore am, min mi annduno. An si a neeɓii ɗon, hara no moƴƴanaama. A faami? Kono ella alaa, min ɓaa Allah waɗi, yer ko anndirɗen kon haa hannde a bonaaki e an. Allah dandan mi yi'ude ko maapiɗaa, mi bono e ma. Parce que piiji ɗin fof ko Allah hawrindinnata. Min kadi ka wonɗo ɗo ni, ni, mo mi wonno goldugol on ka boutique ga. Ko ɗum woni min alaa faamondirde. Parce que ko miñan an jiyo walla wallitaade ɗo balɗe. Faami? Min ɗo, si taɗa anndi e golla e hoore laaɓal ngal, hara noon ko e hoore laaɓal ngal, na problème noon. Mi ƴettete wona ka boutique ɗo, en attendant. A faami? Débrouilleɗa, heɓa arsike ma, heɓa arsike an. Mi anndaa sa faami taw ko mi faalaa kon quoi. Ko mi ɓuri hatta on wiigol e mum ni, ni, ni. Kaka mi waala, kaka chambre woni o yaltini lan, sa faami yewtere an. Jooni si mi jonni ma ka boutique ɗo, mi sikki a waawaa yeeyde ɗo, waala ɗo, anata na haa wallindiren heɓa suudu ka. Hein? Sen faamondire ɗum, mi waawaa wonde. Voilà, kono noon, non ma yewtude jooni, a faami? Ko si tawnara ko hannde no mi fuɗɗi ma yiwde, min nama a hara lan huti. Mais, lan anndi, mi anndiraama problème. No gasa neeɓe ko min torotama hakke toujours. Ɓaɗa anndi ko mi waɗu ma ella. Faami? Ɗum na problème on. Nani? Ok, jooni ko ɗum ɗo wonno faale an quoi, parce que Voilà, abbo la ñande sa. Anno ɗo. Bon, jooni noon, hannde mi sikka mi waawa yawde ka boutique ton. Faami? Mais hanki mi ardi, jeune jogo ɗon. On ɗon ɓuri e tañinaade. Si o woni ɗon hay si ko balɗe tati, hara o faami programme on to no woni. Faami? Jooni a yahay tawa mo ton, ko annda prix mum kon, après holla mo, wallindiron ɗon. A faami? An kadi bete heɓaano hettoroɗaa, fii a ndaar no fuɗɗitorɗaa sefugol cours ji maa ɗi. Ok? Ok. Wattana noon illa moƴƴa. Awa. Kadi an noon ara jaɓaali wolde ma bonere needi de, a faami? Donc, haray ko ɗum. Jooni en kiikiiɗe, si Allah jaɓi. Awa, si Allah jaɓi. Ok? Jooni hara miɗo yaha ɗum kisan, kisan, kisan. Awa. Eyi. What? Elas! Ko an ni? Ko min? No wayi? Ene ko an ni? Ça va? Hey, ko to wonnoɗaa? Ha on tino ɗo. Kanko tan inni ari yeeya ga kala ko hombo? Ko min. Awa ko tan anndaa ko o waɗi. Fii on ɗum. Elas. Fii on ɗum? Ko an woni la miñan makko no arde? Ko min. C'est pas vrai. Ok, bonata, Allah moƴƴi donc. Allah hawti en ko boutique ɗo. En golla ya ñande laabi ko saati, ou bien? Tawa noon kadi ko golleteeɗi kadi fof. En golla. Elas. Emi mi lanndo ma, Elas. No mi wonno ma e ɗaɓɓitirde noon, est-ce que an hiɗa ɗaɓɓitiranmi noon, Elas? Hono no ɗaɗa ɗaɓɓitirde? Hono? Ko no faalɗa haalde, haali? Anndi ko mi faalaa haalde ko. No, haal tun. Elas, est-ce que hiɗa yiɗi lan? Je t'ai déjà dit, mi haalanii ma, nga yiɗu ma. Elas, min na fii sama kala mi yiɗir ma, Elas. Wala, na fii sama kala. Wonaa fii sama kala, fes kadi mi faalaa kadi, yaa yiɗiran kadi. Elas, lan yiɗu ma fii Allah e fii Nulaaɗo meɗen Muhammadu. Elas, ƴetta lan dewgal sunna e fotla, Elas. Elas, miɗo yiɗu ma.